Ko ñalawma 9 lewru hitaande 2008, ɗo e Bagodin, Bago e Saare Nayeere. Allah rokki en hannde fartaŋŋe, eɗen jooɗde mawɗo meɗen ko haaliyanke, mo ngannduɗaa ko hoore ɓuloore, diwtunde feloore. E kadi ko haaliyanke mo Allah waɗi, wonaa haaliyanke baɗɗo hoore mum, wonaa kadi mo yimɓe mbaɗi. On woni Jagodin to Bagodin. Ɗum noon ene wayno so tawii en kuccite Jagodin, ene jooɗi nde ɗo jonnde hawre oɗo ñalawma kadi mo ngannduɗaa ko bela mo Allah wela. Ete waɗi bela o kadi ko Amadou Haran e Siré Haran e Huley e Samba Haran e Moussa e yante Abou Kodda. E Aissata nan ɗo jooɗi ɗo woɗɗaani, Aissata Haran. Omo no jooɗi ɗo woɗɗaani mo ndaarami. E miijitaani mo. So tawii en yanaama Hamme waraani waraaka, Hamme gaañaani gaañaaka, Hamme waɗaani ko haani. Ɗum noon Jagodin to Bagodin, bannde ne ketti. E ɗum timmi, nde wonnoo ko mbiɗa ko ko goonga, maana yo oɗo bela, minen fof emin mbela. Nde wonnoo jombaajo so ari, yimɓe fof hankadi ngoppat haajuuji men, ngara toppito jombaawo ngu. En nduwiima hoto ɓurdugal ngal ɓurtude. Yo Allah waɗ jombaajo o joom haaju. En mbiimo yo joom galle makko rokku mo ɗo dépense, hoto hollu mo ɗo tappaas. Yo won ɗo e taalde, gorko wona e haalde. Yo won ɗo e moosde, gorko wona e moosde. Mi duwiima maana bannge nduggu, hoto ɓe ndugdu ɗo. To bannge ndugdu ko, nduggu kam hoto ɓe ndugdu tan. Nde o fini fof, yo, nde wonnoo debbo so waawaa ndeppu, gorko deppotaako. Joom galle makko o no duwane, yo Allah rokku ɗum maana ko rokki mo. Rokka mo maana yo kaalis tawa ko haali fof mo wiya waaw, hay so o waawaa. Nani ko ɗum tan nduwiɗen. Maana yo duwaama, yo Allah feewnu golle ɗe. Nde wonnoo debbo hakkunde mum e joom galle mum, maana debbo ene reeniree geɗe tati, huufuuji tati. Defta law huufu ma, jibina law huufan ma, lelo law huufu ma, ne wona jaɓo ɓurna ɗum. Ko ɗo teddungal haani, hakkunde debbo e gorko. Ɗum foori ne haani waɗeede. Ɗum ko yonta ɓooyɗo ɓooyɗo. Maana yo añuma, sa nani faañuma, kono debbo nokkata maana yo faañuma, ko korɗo ligganto ɗum. Maana e fawru gawri, fawuji tati. Faañuma, ko korɗo ligganto ɗum. Fawru gawri, kono nokkata maana yo hiraande makko. E yo fatat ƴefa tan jogi holle e ɓiraaji makko. Ɗum no joƴƴina debbo e galle. Tati noon no jaltina debbo e galle. Geɗe tati ne jaltina debbo e galle. Fawuji tati. Ɓe nani? Fawuji, faduuji tati. Ɗum no jaltina debbo e galle. Maana faaɗeende, faaɗeende, e faateende, e fatam hela, ɗum no yaltina debbo e galle. Debbo maana faaɗeende moƴƴa e mum, faateende moƴƴa e mum, fatam hela moƴƴaani e mum. Nde wonnoo ɗee ɗoo geɗe, rewɓe ndefi lacciri, mbi lacciri ko kaangaani. Kono lacciri meeɗa haangeede. Minen so min keɓi lacciri mum, hoɗo won tacciri. Kala nde keɓɗa lacciri, wanno tacciri. Maana hay gooto men min lacciri. Lacciri haangetaake, haangete ko defde lacciri. Aɗa ronka waɗde en laam. Joom galle ma ne joli waalo. Kono ɗacca haa gorko ɗeɗɗo, maana yo mbiya, malla haa baaba ɗeɗɗo, mbiya lacciri ndi ko kaangaani. Aɗa waɗa masala. Debbo yo waaw ndefu joom galle mum defo. Waawa guppol siɗa woppeede. En mbiimo yo Allah feewnu maana ko woni e galle heen. Yo Allah addu ɗo sutura. Maana en mbiimo ɗanniiɓe yo Allah waɗ jaanji. Ɓuri bonde fof ko ɗannaade ɗaano. So neɗɗo ɗanniima ɗaaniima, so artii banndu men ɗaayna ɗum. Buubel ɗanngal mum ngal maana waɗi faayiida. Waɗde faayiida ni ko ɗanngal baam makko. Maana kañum liggii golle ɗe, timmini golle ɗe. Buubel nde arti ɗo hanki nde, mi nani otooji ɗi ndaɗata motooji. Ɗiɗi ngari ne ndeggotiri haa naati galle o. Ngaddi ko teddungal galle o. Ngaddi ko faayiida galle o. Ƴeew neɗɗo ɗanno noon faya maana yo Cameroun tan sabu ñaamde macaron. Ɗum ko ɗanngal. Ɗannaade haa kaɗa ñaama macaron. Ɗum wonaa ɗanngal. Sa feni ɗannaade kay fayata ko Congo. Sa fayi Congo haa mbaɗa ƴonngo. Tawa daraaka e Congo. Maana ngadda kaalis Congo wiyetee ko mbongo. Kaalis Congo wiyetee ko mbongo. Peese mbongo ko, peese ko rokku mo. Mbongo woni kaalis o. Walla paya Gabo. Sa janngi wiya aɗa dabo. Sa janngaani mbiya aɗa dabo, ɗum wonaa sariya. Maana ɗe ɗanɗe maana kaba. Ɗanngal sa ronkaani, njaada ko Paris. Sa yehi Paris, ngarta huunde fof tawata Paris. Ɗanngal bonaani, haamni ko ɗannaade ɗaano. Kala mo ɗanni ɗaani, so arti banndu men ɗaayna ɗum. Maana ɗanngal ko noon. Buubel noon ɓe mbi wonnoo ko nokku gooto ina wiyee Amérique. Mi nani kaalis Amérique koye mbeddaaji. Buubel haalani kam naane wi ñaamatnoo toon ko dollar. Anndi ñaamo dollar duuto ko dole jam. Mi nani toon kaalis wiyetee ko maana ko dollar. Moni fof wiyata ko dole jam. Maana ko ɗum ɓe ñaamatnoo to wiyetee, maana yo to wiyetee Amérique. Amérique kaalis Amérique koye mbeddaaji. Maana ko toon Buubel. Eyyi, kono denɗi elle wonɗo meeɗɗa hawde e sandarma? Eyyi, sandarma ko min kawri ko hade événement arde. Min kawri ko sara Kayhayɗi. Commandant no wonno Kayhayɗi wiyee commandant Sy. Nden min kawri tan, commandant o maana mbimi ɗum, o wi ko gonduɗa, mbimi mboɗo banque, o wi saɗa banque faani banque. Ɓennumi nder banque, maana gonmi e limde kaalis haa ɓooyi mbattumi yimde. O wi ko jimata, mbimi welti, ɗum noon yaltu. Commandant o yuurnimi tan jaltumi, nden mi yalti tan kokkimi Bouya tan, gendarmerie abbi mi, wi ne heɓta kaalis o. Bannge funnaange wuro Kayhayɗi o. Ina daɗi kurwa, nde ka annda droit, maana on saha noon so fini ɗo womre tan fayi ko womde, miɗi mitta wonde. O naati am tan, fii womre tan kinɗi en jori, wona yiilaɗo ɗo sori. Mbimi ɗo wiyete ko fori, a wawa ɗo sorde. O ari ha fori tan, o wimo sora. O naati e mana hankadi omo yurno tan, mbimi ɗi peƴƴa heƴata ɗo. O ummi tan mana ko takki galaŋaji. O takki ɗo galaŋ, o takki ɗo galaŋ tan, puggu mum dow balamaji. O wimo guiɗo tan, wimo mbiddi. O wimi allo, omo haalna farayse. O wimi allo, minen mbimo salo. O wimi tuwa, mbima suwa. Ɗo ɗo caɗe men ko nuwa, min payi nuwa. Faare mum police, min tawi ɗon garde. Nde min tawmi ɗon garde, garde ne waɗi farde. Nde wonno garde o hankadi, nde wonno ne waɗi farde, mana ɗe yummo tan warde, min woto war warde, war orde. O hol orde, min ɓorde. Ɓoorimo gila ɗen o wattani, min nen wattani. Ko ɗo ceermi e mana e waajo o, ko wiyeten ɗon golle. Kono dendi elle hawrino e haaliyanke gooto. Eyi. Ene yette Ba. Eyo, ko Bandal. Eyi, El Hadji Bandal. Eyi. Alhaji Bandal, kanko meeɗi nelande mi ɗo, o wi o nani mana yo mboɗo waawi Pulaar. Ɗum noon so min njeendiri, ma o sokam haa ko renmi sohla. O uddam, o iddam, eɗen fuɗɗo yaltude. Mana kanko Alhaji Bandal. O wi o nani woni meccam ko hakkunde ɓannde e wannde. Ɗum no bone ɓanndu. Min ɗum nganndirɗa wona bandam. Sinno ko a bandam, a ƴeewata wona bandam. Ñande en ko ɗon ceermi e Bandal. O ari haa gallam, o yii ɗon gollam, o heɗi ɗon bollam. Ndeke sa nani golle ko liggey, sa nani bolle ko haala. Mana o ari haa ɗon, ñalli haa ɗon. Mana kanko Alhaji Bandal. Ñande en ndokku momi caw paddi e les, andi caw paddi e les baddi ina saɗi no feewi. To baddi woni to, paddi kewani yaade toon. Ñande en mi canmo ɗo paddi, mana joƴi mo e les baddi. Ɗum waɗi min donki wadde. Eyo, mbiɗa noon holko moƴƴi e leydi? Leydi, moƴƴi e leydi ko haaki eydi. Haaki eydi moƴƴinta leydi. Eydi ko junngo. Ɗum moƴƴinta leydi. Nani, nde wonno min mi nanta caparooje no feewi. Mi nanta caparooje so wona mana yo haaki. Haaki, so mi nani haaki tan mi haakiri. Saka noon so mi nani haaki fadda, hay goto wawa faddade. Ɗum moƴƴinta leydi. Moƴƴinta leydi ko haaki eydi, ɗum moƴƴinta leydi. Junngo e junngo no kalda, junngo e junngo no mbadda, ɗum moƴƴinta leydi. Mana ko noon moƴƴinta leydi. Mana ko Arme barme? E leydi ndi waawi ko yimɓe ɗiɗo. Waawi tan ko yimɓe ɗiɗo. Hannde leydi ndi waawi tan ko arme. Arme noon ndeke waawi ɗum no ko barme. Tan hay goto so wona barme. Ƴeew to arme nde mbaynaaki barme jaaɗo fof barmat. Ɗum waɗi arme ne heewi doole, kono barme ɓuri ɗum heewde doole. Nani, barme ne heewi doole. Nani. Pulaar wiyata neɗɗo ka payɗo ko, ƴeew fayna neɗɗo ko fayani. Kala mo mana mo fayande faynani fayata. Eɗen kalda neɗɗo wima ka payɗo kay wel, kono mbiyeɗa ka payɗo tan mbiyeɗa haaɓe. Ɗum jeyni jari haaɓe. Fayande wi ɗum fayande, mana andi fayande, ko ɗum faynata galle fof. Fayande ko heen fof fayanno. Andi minen min gandano barme. Barme joldi tan koye arme. Adan haade barme, haade barme jolde, minen koye fayande tan min ndefanno. Fayande ma tan loonde ma. A nani yulnde ma. Ɗum ko ñeeño ma waɗan ma, ene wiye maako ma. Eyi, koddiɗo mon biyeteɗo Rago o, holɓe o jibini? Rago jibini ko mbandi Rago e keyni Rago e ƴeeki Rago e pasi Rago, e jibini hay ngo Rago. A nani? Rago wiyete. Rago jibini ɓe. Jibini ndenɗi Rago en. Par ce que ngo Rago no heewi doole. Par ce que yummum, manda ko bamum ngora, bamum Rago, wiyete ko Rago. Rago noon jibini ngo Rago, jibini ndenɗi Rago, jibini pasi Rago, jibini mbandi Rago. Ɓeeɗo fof mana ko ɓiɓɓe Rago. Andi Rago no heewi doole. Elle, ndenɗi Rago en. Elle mo hodduno kadi goɗɗum wiye Kooɓe. Kooɓe jibini ko Fuutankooɓe, e Bambarankooɓe, e Soninkooɓe, e Hawsankooɓe, e Lebunkooɓe. Ɓeeɗo e Fuutankooɓe njii. Ay naalankooɓe en, haalankooɓe en fof heen. Mi sori ɗo tan. Ɓeeɗo fof ko ɓiɓɓe Kooɓe. Kooɓe dañi. Nani. Ƴeew noon yimɓe ɓe jooni, Pulaar no foti hannde. 13 leñol ɗon jaarten. Ɗemngal ngal ko haalata ko 13 leñol. Leƴƴi rimɓe ɗi ko leƴƴi joyi. Nani, dimo ko pullo. Pullo woni yummum Pulaar fof. Mana e tooroɗo, mana yo e ceɗɗo, mana yo e jaawanɗo, e cubballo, woni leƴƴi joyi. Ɗi leƴƴi joyi mbiyete ko rimɓe Pulaar. Eyi, sa nani dimo tan Pulaar ko leƴƴi joyi. Sa nani ñeeñɓe Pulaar ko leƴƴi joyi. Hol ñeeñɓe Pulaar? Mawnum ñeeñɓe Pulaar fof ko mbaylo, sabu njamdi ndi. Par ce que ñeeño fof dawrani njamdi so dawi liggotako. Ɗum waɗi baylo waɗa mawɗo. Rewi heen ko maabo ene maaba garaji. Rewi heen ko sakke ene sakka nguru fa nguru. Rewi heen ko labbo no labbo lekki feƴƴata. Haaju mum famde camtaral. Wonta wowru, wonta ungal. A nani? Rewi heen ko bambara, wambata ko hoddu mum. Ɓeeɗo njoyo mbiyete rimɓe Pulaar. Ñeeñɓe. Ñeeñɓe Pulaar. Njoyo ɓeya, njoyo ɓe, njoyo ɓe wonta ko 10. Nani? 13. Mana ko diimaajo. Diimaajo waɗi ɓe 11. Diimaajo waɗi 11. Diimtaro waɗi 12. Mana capaaɗo cattuɗo yanti heen woni 13 leñol. Ɗon jaarten hannde Pulaar. Ɓe hokkata Pulaar. Huley. Lasi. Nani, sa nani diimaajo, diimaajo, mi nani won namniiɓe hol ko woni diimtaro. Diimtaro ko gawlo. Gawlo alaa ngol. Ñaagiiɗo maccuɗo woppata e diɓɓe. A nani? Ɗum waɗi gawlo waɗa diimtaro, maccuɗo waɗa diimaajo. A nani? Alaa mo woppi. Gawlo wiya ko maanaam fin fof yo awlu. Gawlo wiya kono pinɗa fof awlu. Anndi awluɓe ko ñiɓata yela ko, wona moni fof yimane yela. Ɓe yimata yela tan komo mbela. Min yimano. Ɗum waɗi kala nde jiiɗa gawlo yima yela, yi komo wela. Minen nde wonno ko minen nela, emin kaala e Pulaar o kala ko minen. Eyi, jooni noon denɗi caggal,